Tindi e haala Pulaar. Naam. Galo. Naam. Allah tagi yimɓe noone yimɓe nayo. Naam. O tagi jom ɗemngal. Naam. O tagi jom ganndal. Naam. O tagi jom jawdi. Naam. O tagi jom laamu. Ɓee ɗoo nayo, naam, mo tembilike ɓe, naam, o dogay, ma o wirto. Si jom ɗemngal ngal wooli haa gayni, naam, si a faalaama mo yeddude, hollu mo noone goo mo gasirayno yewtude, ɓurayno ɗon noone no yewtino fotude. Naam. O faamay, o annda a yeddu mo, kono muusataa mo. Mi selli. Si jom doole ɗen wowli haa gayni, o yaɗi yamiroore makko nden haa o gayni, si a faalaama mo yeddude, naam, innu mo yo martu taw o miijito, o ndaara si tawi o faljaali e nder ko yamiri kon. On faami honno? Mi selli. So o yahi o jooɗike o miijitike seeɗa, o taway an a faalno mo yeddude, kono a okkii mo feere. Naam. On faami honno? Mi selli. Tuma jom ganndal ngal naati e ganndal mum ngal, si o faljii, naam, a faalaama mo yeddude, innu karamoko en ndarte ɓaawo. Naam. O faami honno? So o wecciri gite o ndarti ɓaawo, o annday wondema a yeddu mo. O faljii. Kono o faljii. Naam. On faami honno? Mi selli. Goɗɗo no joginoo ɓeyngu. Naam. Ɓeyngu makko no sikka no ɓuri mo finude. Goɗɗo no joginoo ɓeyngu. Naam. Ɓeyngu makko no sikka no ɓuri mo anndude fiyakuuji aduna no yaarata. Naam. On faami honno? Naam. Soono woo soono tuma ɓe yewtata, ɓeyngu makko yiltana mo yewtere nden, yaltina senngo feetere makko nden ka waaji. O ɓanta gite makko ɗen, o inna accu. Accu, hakkunde men ko diidere moolanaande, sabu ko mi adi ma jibineede kon, sabu ko mi ɓur ma yanngaade kon, e sabu ko mi ɓur ma anndude aduna kon. Ɓayti mo yi'ii buy, wooday ko maalitii seeɗa. On faami honno? Naam. Ɓay to yewtii ɗum ɓeyngu makko, naam, ɓeyngu makko alaa e nande. On faami? Naam. Aaden no wondiri e mirin, wo no wondiri e mirin. Si mo faala, hay mirin on no sinka saa'iiji goo. Hay ɓeyngu makko no yawi mo seeɗa seeɗa. Ɓuri kam. On faami honno? Naam. Ñande goo, ɓeyngu makko wayni mo wonde may no yawde hiwro kawtal mum. Faatunde no waɗi ka kawtal maɓɓe ɗon, mo yawde hiwro kawtal makko ngal. Naam. Moodi makko inni hino saɗde hawrude. Kono ko honto wonno yawde hiwro ngal kawtal? Naam. On debbo mo moodi mum maayi, hino yahi ka takko kaburu moodi muɗum, hino jooɗii ɗon e binde lekki. Caangol hino ila sera ɗa. Naam. On debbo hino wowtindini wonde ma o iwi binde kaburu moodi makko on, wo ñande caangol ngol seli. Ngol seli, ngol yaari tele makko a woniri ɗon. Naam. On faami honno? Himo yawde hiwragol on debbo ka binde ngol, binde on kaburu mo jooɗii. Naam. Mo Suleymaana gallol ngol fuutinoke on. Naam. Ɓayti on debbo fokkiti, o yahi. No yo hewtoyi. O tawi o debbo o ƴettunooɗo konngol muɗum, inni iwi takko kaburu muɗum o, wo ñande caangol ngol seli. On hino ɗaɓɓi keri hannde no jesde gaawol kan caangol ngol selira. Naam. O faami honno? Naam. Ɓayti o hewti, o haawi e kawtal makko ngal. Hay ɓe hurondiraaɗo, o yiltori ɗum, o yahi o tawoyi moodi makko. O inni, min mi hulii fii aduna, mi hulii fii yimɓe. Yimɓe maraa konngol. Oya inni, ko honɗum waɗi? Naam. O inni, mi taw kawtal an hino ƴetti keri, no jesde gaawol fii no caangol ngol selira. O inni non wonde mo o wi'i takko gabru moodi, o wi'ataano takko gabru makko, moodi makko on, sinaa tuma caangol ngol seli. Jooni non ko kanko woni e selinde caangol ngol. On faami honno? Naam. Moodi makko inni, hey, wattan yiila. Piiji aduna ko e nder ngurndan gasata. Piiji mayde ko e nder bolol mayde gasata. Naam. On faami honno? Naam. Mayɗo gasi wo e nder bolol mayde, wurɗo gasi wo e nder aduna on ɗo. On faami honno? Naam. Si ɓen ɗon ɗiɗo woncondirii, hay bayaana moolanaaɗo waɗi, ko hakkil njani, wontay wonɗo aduna yo waaw wippitude seeɗa. Telen ma wonɗo laakara. Naam. Wattan yila seeɗa. O inni, o dimo ko konngol, bare ko feere, nagge ko ɓoggol. Si woni no haa o wowli fof nani, ko honɗum o waɗi? O inni, mi yiɗaa yaa yeddan. Naam. Accu. Aduna welaa fii. Naam. Ko wowlinnoo mo kon, hino donnunoo fewndo on saa'i. Kono ko woni mo e waɗinde ɗum ɗoo kon kadi, Hino dormi fewndo o saa'i ɗo. On faami honno? Naam. Accu ta yeddan. Kono mi o, no woniri wo no woniri. Si mi wowli, ko ɗum ɗon luttata. Naam. Makko inni awa, wonaa hay huunde. Hino woodi woɓɓe. Naam. Koko alanaa wonanaa ni muusata ɓe. Hino woodi woɓɓe, ko huunde nde sikkataa hino mawni, nde ɗo gasay ittude hoore, ɓe ɓurata jaasinde e nder ɓernde maɓɓe. On faami honno? Naam. Ko piihu kun alanaa wonanaa kun a wattantaa yila bimbi e kiikiiɗe. Ko kun waddata on. Yontere nden ñande, Naam. Jon galle on nawni mone ka nder ɓernde. O nawni, o waalike tan. On faami honno? Naam. Ɓayti o nawni, o waalike. Naam. Giɗo makko hino ka saare ɗon nun, giɗo makko on aroyi. Ɓayti o hewti. Naam. O naati. Ɓe hiwrondiri. On yo debbo makko on accan ɓe nder suudu ndun, debbo makko on accani ɓe nder suudu ndun, kamɓe ɗiɗo ɓe yewti haa ɓe gayni. Ɓayti ɓe gayni yewtude, goree makko yalti. Naam. Ɓayti goree makko yalti. Naam. Jon galle ɗen jokki nawnugol ngol, ka yontere nden timmata o maayi. Naam. Ɓayti o maayi. Naam. O surroyaa. Woni goonga jooni jon wuro on surraama. Naam. Debbo on luttidi e galle ɗen. Naam. Njaatigi ɓeyngu, njaatigi moodi makko ara soono wo soono ƴewtoo mo. Naam. Haa ñande goo. Naam. Ka timmaynoo balɗe nayi ɗon. Naam. Hiɓe jooɗii. Njaatigi moodi makko inni, "Hiɗa anndi, hiɗan wondi e miijo wooto." Naam. O inni, "Honɗum ni?" O inni, "Min e moodi ma e men hawtunoo gunndoo, gunndoo mo haanaano wirteede. Min hawtunoo nafa, nafa ka min haanaano senndude. Kono mayde senndi. Hannde o hikkike yeeso. Naam. Min e moodi ma e men hawti jawdi moolanaandi. Naam. Ko ndin jawdi men woni e surroore e nder ngurndan amen ɗan fow. Naam. Jooni non o hikkike yeeso. Naam. Nder ko ndi jawdi ɗaɓɓetee fof, hiɗa wondaa. Naam. An kadi a waɗii goɗɗum e muuɗum. Jooni non o yahi. Sago an, a heɓayno nafa ndin jawdi. Ko min non anndi fii jawdi ndin. Naam. Mi waawataa ma yewtude ɓuri ɗon. A anndi ko mi faalaa kon. Si tawii no wonan ma, hatta yewtaa mi. Naam. On faami honno? Naam. Eyi, suka on artoyi nden ñande bimbi. Naam. Tawi kanko e debbo on ɓe gaynino hawrude e yewtere. Naam. Wonande ma, o ronay debbo on. Wonande ma, o ƴettay debbo on. On faami honno? Naam. Galo. Naam. Jawdi e wonki no haldi goɗɗum. Ɗum firti ko wo ñande ɗum amma ɓe ari. On faami honno? Suka on artoyi. Naam. Jooni ko hiirugol debbo on o ɓurata arude e di ƴewtagol mo fii ko moodi makko feƴƴini kon. Noon tigi. Ɓe ari. Naam. Nden ñande ɓay to hewti tawi debbo on no defi. Debbo on ɓannani mo. Naam. O fuɗɗi ñaamugol. Naam. No fuɗɗornoo ñaamugol, a sikkay ko Annabi yiwi mo loyiwal ka beccal ɗo, o fungulumi, o naɓi, o piiti to, o naɓi, o hari, o naɓi, o hari, o yoodi likilokoore, o yoodi likilokoore. Debbo on immi hanɗi ka nder suudu, yaari nano, yaari ñaamo. Naam. Yonki an debbo on ɗum ni. Suka on hita waali. Hay foofaango ngon alaa e memminaade. Hakke faale. Mi wondi, mi anndaa si ko faale, si ko honɗum. Ko ɗum kam. Nder suudu ndu fof faalani mo. Naam. Nder suudu ndu fof faalani debbo on nde wootere. O inni o jinni. O ronki o anndi ko woni ko waɗa. Fewndo ka o gaynta wembaade ɗum. Naam. Suka on taƴiti foofaango. Ɓay si o taƴiti foofaango, naɓi o tuggi hondu ndun ka beccal ɗo, o inni ko ɗo, ko ɗo, ko ɗo muusatammi. Ko ɗo, on faami honno? Naam. Debbo on say jicci binde makko, lanndii mo ko honɗum waɗi. O inni ko ɗo muusatammi. O inni ko honɗum wowɗon waɗde lekki? O inni lekki ki no satti, lekki ki no satti. O inni ko honɗum wowi wonde lekki muɗum? O inni ko wowi wonde lekki muɗum ko kinal aaden mayɗo mo timminaali yontere, ko ɗum taƴoyte adde lummine e calal ngal. On faami honno? Naam. Mo Suleymaana, mi anndaa si tawi on faalete mo wowlu innde mon nden, e si tawi ko honɗum. Kono taw accutu gallol ngol. Debbo on ɓayti anndii ɗum ɗon. Naam. O dawi taw o miijitii seeɗa. Miijitagol tun ɓe anndugol si tawi moodi makko timmini yontere ka ɓii maayi. O anndi de jakay no lutti ñallal ɗo e moodi makko timmi yontere. O faami honno? Naam. Kakkare no waalinoo ka ka binde damal ɗon, o naɓi o saali ka kereji, o memi yaasi. Ko honto wonno yahude? Naam. Jokken mo tun en annday jooni. Tawi ko keri. On faami. Ka kereji. Naam. Ko laɓi turaaki. Laɓi wa ñaama, hoore nde no turira wa ñaama himpaare. Waywa wortowal. O, waywa wortowal. Naam. Ko ɗum woni kakkareeji. Naam. On faami honno? Naam. O ƴetti kakkareeji, o yalti. En anndaa ka woni yahude, kono jokken mo. Naam. O yahi haa o hewti sooda gaburu moodi makko on. Hiɗon anndi gaburu? Naam. Okkide waɗetee. On faami honno? Naam. Huɗo e haako watte. Si leydi watte. Naam. Kono faale no ɓuri, no wondi e doole. Naam. Wonde so a yii faale ɗe doole ɗe faale hollata ɗen. Naam. A tawa faale no hurɓini. Debbo mawɗo on ɓayti hewti, debbo on ɓayti hewti. Fayda ko junngo wooto o naɓiri, o wayliti gaburu on nde wootere. On faami honno? Naam. Nday ngumme mo e fure on ley. Coɓoti. O naɓi o jippi. Naam. O ñorti fure on haa o gayni. Ɓayti o ñorti fure on, o yirti daande fure on haa on sey kinal ngal feewi. Hoy. Ɓayti kinal ngal feewi, o yirti daande fure on haa kinal ngal feewi. Naam. On sey o jogii hoore kinal ngal, o ƴetti kakkareeji, moyni o taƴi kinal ngal. Coɓoti. Ka o joƴƴinay kakkareeji ka hoore kinal ɗon, kinal ngal ɗon, gorko mawɗo on nangi mo junngo ngon nde wootere. Ka. Coɓoti. Woni ta taƴan kinal. Naam. Anndita tun huunde wootere. Naam. Ko ko ƴettunoo keri no yiltude caangol ngol kon. Naam. Ko sifa ɗum addi yo aadin uddutu gaburu, sutanoo fure mo, mo timminaali yontere ina taƴay kinal makko. No selli. Mi innaano ma ko gasta e ngurndan wo ko ngurndan, ko gasta e mayde wo ko mayde. Oy.